ndare be udichi plus oyo policy be won be wallu de be udichi plus on mani pay ko mani kawe ko be hubbiite hubbiite ko plus oya dare faabe me julbe alla faabe men pay ko mani kawe ko be ari dare ko boni huude bari be answer clicker ti yame walle me yo jurbe alla daru ko be woni huude dare plus ji himbe be udditude be ukki yite dare alla woni me ba no tay ko mi gine en yo sori be waldi be dare alle alle to be huda be hore amen dare budika yimbe hide bonna dare ko doni huude dare dare be sunni plus oye me debrio tore ndare sori ko woni huude ndare ko pay ko ko do woni defandude place gimme ndare sori won ti rebellion ndare sori won ti rebellion